ɗo henna hannde gonɗen koye waali jantan Gurla Sili Boubou gasiri dewal sawalam yero jaam koli Tenguella ko fondation Thierno Wolle Ndiaye e tourné pattam lamo mo wanno e région mo Matam département Kanel e département Matam tacci frontiére hannde ɗo wona koye waali jantan bandiraɓe ɗum ɗo so tawi on jiiɗum on ganda tigui ko waɗete ko hunde wande fayida ko waɗete ko yimɓe ne cohli ɗum teddungal fof yiyama kono hannde ngal ɗo jaɓɓugal so tawi on jiiɗum on ganda tigui rigui waali jantan Gurla Sili Boubou gasirde walla sawalami yero jaam koli Tenguella ɓe keblanima gueɗe ɗe ha no hannirta ni ngolɗo lappol pattam lamol woni gardiɗo ngolɗo lappol ko Elage Abou Ndiaye nde tawno ko kanko woni hannde gardiɗo fondation Thierno Wolle e mo ganduɗa ene waɗa ko memoto ko yiyato haydara ala ko woni haaju mabɓe haydara ala ko woni hammu mabɓe sowona yimɓe yo certe ɗomka yo certe human binnagu yo certe rafi yo basal eggu ɗum ɗon noon taw koye gardugol mawɗo pattam lamo taw ko pertuɗo ganduɗo jawdi aduna holko nafata jawdi aduna nafata ko wallude miskineɓe haaloɓe pular mbi soko tawi aɗa wawi yarde e ñedde so Allah ƴoganima horde wima ko yayar jarna bande en mboɗo sikki hannde ɗo henna e mairie waali jantan bandiraɓe jii gueɗe ɗe ko gueɗe pattam lame gueɗe baɗɗe fayida ɗum ɗo holli tigui rigui ko intégration africaine holli tigui rigui maayo wona keerol hakkude Mauritanie e Sénégal ko galle goto no sukaɓe kewi wiide ɗi c'est galle la maison wadde bandiraɓe mon keɓɗo ko laaɓi avec WINNDERE-TV mon keɓ émission pattam lami joni joni min garta moon so Allah jaaɓi